kaldo mono wiyete ko Idi Kane o jeeya ko wuro no wiye Ngilon hande Allah joƴinimo ɗon ɗo wiyete Agnam Liduɓe liggotoɗo e haalirde moɗon wiyetede Bosso FM 96.9 konngol gonga e gardugol directeur meɗen Cheikh Hamidou Kane. min beltinima Allah, min beltinima Ceerno Mouhammad Ibn Sayd radiallahu taala anhu jeyɗo sababu ha garɗen ɗo en e ngal ɗo dental nde tawno so tawi wiyama dental Madina Gounass hunde foof jogotoɗo fuɗɗi hay so tawi en mbi alaɗo haaɗi hunde fof ma jogoɗo fuɗɗi sababu enen noon gargol men ɗo e Daka tawɗen ɗum ko jinnade meɗen, enen jinnade meɗen gorko tawɗen ɗum kono wondi e biyeteɗo ceerno Aliou Ceerno Yero Bal mo Ngijulon. sa wi ceerno Aliou Ceerno Yero Bal, ceerno Yero Bal ko kanko jangguini ceerno Hamme Baba Talla. ceerno Yero Bal ko kañum wonduno e ceerno Mouhammad Ibn Sayd radiallahu taala anhu haw hollimo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e nder juuɗe makko kanko ceerno Yero Bal. ceerno Yero Bal adi hollude cheikh adi hollude ceerno Mouhammad Saydou nelaɗo Allah laabi ɗiɗi omo salmina nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam taw ko jungo wona kay goɗɗum ala ko jaati e jaati ko on jinnaɗo noon wonduno e ceerno Aliou Ceerno Yero Bal. omo arɗo nde wiyete Dande Maayo ne Daka arata ɗo Dande Maayo ha waɗi feggere ko yimɓe jeeɗiɗo gummoto Dande Maayo garɗo e o Daka. Fuuta foof sen mbiya mbiyen Fuuta Dande Maayo fodde wonde 50 wuro ko yimɓe jeeɗiɗo or cette place lorno donc kadi o heew ɗum tagi hay sa ƴeewiɗo yeeso men ɗo seeɗa ma yi Daka Ngijulon wiyete ko Daka Dande Maayo woni ɗon ko dendagal Dande Maayo foof rendi ɗon wonno ko kamɓe gardanno ko on jinnaɗo noon biyeteɗo ceerno Amadou Kou Mamoudou ko on jibini kam ko on tawruɓe Daka on noon yidde muɗum e Daka o jibini kam min hambatumi arde Daka. ɗum woni sababu gargolam ɗo e Daka. fuɗɗima arde ɗo mbaɗa waɗa couvrir Daka ko 2007 nden taw mi ari radio timtine Salde Fouta gonnomi 2007 gaymi ɗo wadde couvrir Daka jiirimi ɗum koye e duwaw. sa wi Daka mbiyata ko dekkugol juuɗe ma aɗa ñaago duwaw. so tawi no Pulaar wiyata ni so tawi a sakki juuɗe ma aɗa ñaago duwaw peɗeli ma ɗi ɗi gummima dow peɗeli ma ɗi nani peɗeli gori ɗi gummima dow banggue to newe ɗe gonde ummima dow hakkude o wayno komi wendu ni ko ɗum woni Daka. Daka sa ƴeewi banggue funnague o ko tulde, banggue hirnague o ko tulde, banggue rewo o ko tulde, banggue worgo o ko tulde, hakkude o woni wendu wadde ko ɗo woni ɗum woni Daka. Daka sifi koye mbaadi so tawi aɗa ñaago Allah a sakki juuɗe ma juuɗe hakkude o ɗe nawri ɗo wonta ko wendu wadde noon ko ɗo woni sifa Daka. ɗum ɗo de wiyete sifa Daka. Fitirle TV on mbaɗat hen abonné dutɗo kadi mbaɗon ɗum partagé no hannirta ni nde tawno koɓe waɗoɓe golle bawdinde e leñol ngol nde tawno yi ko jimi nan ko nammi ndawa ko joguimi ko ene ɓeyde ganduɗa neɗɗo o wawde wadde ko yiiɗi wadde ko. tuggandema 2007 ha e ngeɗo ñallangal hande en meeɗa abbade Daka hikka noon en gabbima Daka. jeyi sababu gabbol Daka noon koko wiyete guesa waalo ko so neɗɗo reemi guuro muɗum noon ene yiiɗi moftude guuro muɗum nde tawno sharia wi so tawi aɗa wone alluwal aɗa jangga alquranul karim sa nani yumma maayi ma walla a nani bamma maayi wi yo Allah yurmoɓe yaafoɓe woto ɓaggu alluwal ngal sababu ne yatowa duwi kono sa tawi a nani guuro ma nana bonne ɓaggu alluwal ngal jaaha ƴeewoya guura o ndena ɗum enne ko ɗum jeeyi sababu hikka tarɗen mbasen hirdidde Daka gabbiɗen Daka eɗen ndenanno guura meɗen ha guura ka soña artira e nder wuuro he nde gasi nde on saaha gabbiɗen ɗo e Daka garɗen ko alkamis hande noon koye ñalawma battidiɗo e Daka eɗen beltini Daka naɓe foof. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yallah hokkere kadi wattuni o saaha mo wuuri.